Radio Espace, Fouta. Il est 17h. Radio Espace, Fouta. Radio Espace. Toute l'actualité en langue nationale. Poular, présenté par Fatoumata Dalanda Bah. Bolonda Fouta, djenti be Radio Espace Saido, assalamu alaikum on accay hakke fi ko kumpite den nenni seda ka region men do wono fejjiri non hem fo e der leedi din jande l'école on fokkintina may tenen do kasare labe no hajum fejjiri Abdoulaye Sadio Diallo tawtelan ka studio do o falteng ka der leedi men en yaray ka kaso mango kona kiri ka humpita barmube hebike bawto ko lowande ottina e tenen do ka leedi en nayan ka leedi Afrique dental ko humiti no utu e hiware tabitira Afrique no fokkintina e tenendo sengo Dakar ka sare maunde Senegal ka leede adna yanko je hewtiro e Arabie Saoudite yawtem fi be iranien be tato warabe ka leedi ton e alati musibe yibe subibe holi espace futa fi ko humpita on ko sadi mon ko toli finding on salminama gantinga ledde buyi labinode sera lawol yarugol kona kirigon hino hattede tipude ko de wona soppede tawsi hara koko hani madum ko newna jaw jallo ardibe bangi hugol burure den no andintinde do tawo lawi rewetede fi soppugol leggal hedebe do mo faala ma tayu de leggal ko wadu e kaydio adresso e service halfinado dum non service halfinado dum don e prefecture be prefecture ko service o foren woni ko halfinado dum donc sa faala ma topu de leggal a wada e landal winda din kaydi landoda directeur foren do yo newnane ko non din kaydi kadi hana hewtude ka bureau fore hara rewnaani ndi e lambe wombe tombe stay non din kaydi kadi hewti men do no farli men fira kala ben gongini dum don kono men naba ko unité mission de constance sur le terrain be yaabe ndaroya ti tay leggal gal na e hore bundu woni na e falo ndian woni na kagal nafata jama on don e don hara jama fo ko don fottata wada reunion ji ma wada julugol idi hara gal wodi don fi hara fo ko don fottata jula fure hara me wata no nande ma soppu gal leggal don ko dum wadi men naba e goddo go on dara tawi leggal gal ka hana gal iter tay dum don fu niwike men niwnana ma yoba ko inete taxe parce que leggal soppete o ngaw soppete gal sa soppengal yoba e tax parce que on jawdi ko tututte ledde ko ma iten kadi ka ledde soppetede ton fayenge lawol gotongol si tawi hara wota ji tokkota ko madum hara do ko be no newne ko ledde go soppe dum non ko wano ko wadi ko njoluto nokkure ka jannobe ben ka universite wowi darade dum hedebe fay kawi a goddo ko kanyu jeewu hara ko kanko jeewi ko woni ton kon si tawi woni nokkure den ko an jeewi don kadi wada e domandu fa himbe men andata ko an jeewi na an jeewi stain lambe ben gonginaali ka der kaydi ma non yin kaari no landi hunde kaari ko no woni fi da kala din kaydi hewti man don kadi men nabayi goddo o ndaro ya kon non si tawi ko an jeewi hawri da faala dande suudu ma da faala remude ma ko wayta tan o men daari men tay ngal leggal do asinga yido nga wata lurde jamaa dum do nga yananto ya itu leggal gal hara problem go ala e mudu wano ko feddi ka yaali don kon dum ko normal ko hani on wondo e dande don wari do yini men ko université woni e dande don o wadi kaydi o rewdi ka quartier ton din kaydi no wadi ka bidio amen do men immini wobbe do men tawi leggal gal kanga woni don ga wawata muttude don o darna don université on gar ronko lorro de jango bay don haray ko jama o wona hiwede e leggal gal no gasa itede haaju on tigi on gasa men yana ni mo itu leggal gal don ko hore gonga makko ko hore amen o tipi ko men en newnan mo itu leggal gal ka region men do fayinka jimi e gami e yewta fi ko goddi e maji woni guude sukabe fewndi ben wadugol piji anyinidi dum non ko wano kungi mum inete kum kole la petite kanyuma e biberon e waytaydi non fo Mukhtar Diallo o jindini micro mum on fi faltagol no jama on tentini artiste be men yettitiri dum wadini sayiji seda gimi anyinidi di daya day ko hanikon no jindude e der aduna on e wino yimobe dudube teleren kasare labe do ndu muradu do no hulbini fota o suka do no hollude fondo makko sali ku yate ko mi mari ko mi walla e fidu ndo menen wonbe be ngender musicon ko me mejito simi wada piji go kwa parce que musique ko hunde jannainde ne ainde ko hunde de goddo wata rewde mu fejjina e kongudi
ijama wawa ata jenta golbe hutora si goddo no jetti dum don hara ko kongu golbe nidi inako moji oji o yida do do kadi yidudo gimi di moja kanko sengo mak do muradu yaltutundu nini no wondi fota e bone kanedi faybe ben mariam sire jallu ko mi mari ko mi hola e fidi music gi e imo ben no duwa wadude fere fino be accira himu gol parce que hobbe nini no himu de tutu wonu be na a telko chanteur yo donc be dare to ne kambe avantage ko be hebata ko ngender music gi ni donc ko lutti ko message ko be halta der ton ko be wattanta ilem hima to woni fi wonu be woni star ka jokkitagol ko yate fewtirno e dimobe makko yimobe ben o yewti ko min data dimobe an artiste be ben music ko si tayi bondema be de fala yaru de yeso ni ba ender mo onti do aka jokkugo gol lawol do onti ko doa ko yimu gol kongudi di jama wana fitorta piji bu do di ko yime fi ayimu de fi so njaw fi gigol to ngaka kono su fadi ndongo ko bitorto me de artiste be ben yo be sey gol lawol e lawol goto gol kala node mariam sire kadi beyditi mi alanta yima ben kaledi men hande si be fala yimude no wodi piji busko fejido ko be duwa yimude parce que andi yimugol music kadi na wonutun wadi refrain on ma buton fi won won star men wodi piji busko be waye halde parce que be waye mo intinde hakunde yimbe der music e mandina non ko hobe ben non no harmini fota sugudi piji do e der dum bibe tanjini fota lamugo no hani wattude yila e sugudun do bayti no anda gimidin haka woni do ala kerol wana mi fuddorani non ardibe wan ardibe jande den laginega e birno non lekkolon udditama e tenen do e der leddi ndin fo dun non no fewti haybe jangaybe ka universite ka sare labe do jokkube bangene no weltori no hajjon fokkitiri non nego abdoulay sadio diallo. On va d'abord faire une introduction à l'étude de la littérature. Cette introduction qui se fera au maximum en 6 heures va nous permettre de parler de la littérature orale d'abord, la littérature écrite, et ensuite nous allons vous initier à la notion des genres littéraires. Wana sike ko pellet étudiant et l'école Belabe fuditike jande o tenen jena novembre 2015 dun non ko wana non e der leydi ndin fo fi ko burini hede monsieur Mamadi Magasuba DPE Labe l'ouverture des classes a eu l'école on udita malabe be jindu de men dara no du yare der sare nde no keli kam e rewi ton fo me yi l'école be jannobe katigi tigi jande den fo kintinam o watti e mum alaaji fi cellangal no l'école jidi fo e wi monsieur Maxime Collier proviseur be lycée wondo labe do kambe kadi jande den fo kitiri no haniri kamabe ton la rentrée a été ko pellet men me udi do l'école classe jidi fo no waduri no jange l'école en kadi ari fota katigi tigi mbe fo dige golle train de travail l'école jomo men tindi kadi soudali welo welo mum ko fewti fu itagol jande den ko 11e année mi woni la welti hande baybe udditani men école ko dum do men fala fino men hebuno men jangila donc avenir amen on me wawa mo prepare golla professeur be ben fappa hino be ka classe be jannude himbe be mi remarque ko sodo te fi cellangal no ga mawbe l'école be ben kadi ala bawo ngo welo welo ko fewti fu itagol l'école rewme de welti muradu mo yuru l'école on baybe haali ya be ronki Allah wadi be latini ko be haali ko rewme de welti ko be udditi ko l'école on e jampay ko fuddi ke jam mi tawi vraiment piji din no be jettiri no murandu no mo yalla wadu be continuer ani arabe accital pago go yaru janga wada niti andinen do tu wondema l'école jiga men hewtuno don fo hari alaaji sodordi fi witagol ko fewti nawnaare e bolande hino e nokkeli din ko dun don holli ha jori lagine no watani hilla e fe nawnaare e bolande udditugol l'école non wanabe ka primaire et collège tum fewti bay institut universitaire di wondi labe din kanyun kadi fudino jangude o tenen jena e novembre do tigi fainka jande lawol wakilingol weltina kliyambe webitaybe bangi ko jokki konka radio mabbe espace fouta hewtuno tenen do kala école privée bobel education yeddendi e noné ko jannete tonkon no l'école on sifori e piji buyi ko wirnani on kala école ton on faltoto yo publie reportage mo Aissatou Tunkara hewtinani on do Sintiado hitande 2014 e nero quartier Puntun o école wietedo Bowel ko école mo jande mu ngandita e der aduna o fo ko woniri ko telere maka bank central tele yar gol gada Puntun directeur l'école no andinde ndo ko hombo woni be e fon kanke mi wiete l'école ko gila le 14 janvier 2015 fuddora jannede e ka ninin
classe di joy wodi tawti maternal on classe didi woni classe di jeedidi classe di en ka primaire ko gila CP1 han CM1 français on jannede anglais on kadino jannede e hore ko français jannete e tonkon anglais kadi no jannede der o école wietedo bowe l'éducation dun non ko itti 3e année on hedo den do monsieur Ousmane Diallo classe di gila soudu tata burundun ha e naya burundun hari men fuddi jannugol anglais tele lebbi joy tum men jannibe anglais kono hibe wakili mo ya non paiko ko no wakili mede famondiri fi kalaare no satti barare ko langa keso paiko ko kono be wakili mo ya non be jangudi piwe buy wono yewtere be way jangudi piwe buy si be yi en anglais be jangay donc be yewtay kadi buy joni hikkado de mede fala watorde tonen classe ni di fop majji lebbi jowi jande yonani l'école be groupe bowe l'éducation on fi yewtugol no keldiri ka hala anglais. My name is Miss Ellen Yvonne Leno. I am in class 3. I want to give you the recitation. Good afternoon to you all. My name is Mamoud Sherif Diallo. I am in class 3. My name is Miss Mariama Dalanda Bah. I am in class 3. Hello, my friend. Hello, my dear. How are you? I am fine. And you? I am fine too. Thank you. Please, you are welcome. Sit down. Thank you. It is kind. Mawbe l'école be tawabe ka l'école dombe fi windi tugol faybe mabbe wobbe kadi winda faybe mum holli wono weltori fota gandal won ga leo l'école o jallo yiatu minnata ko bay école on no modji be forme no paygo ko rewani modja hikka kadi la ngari windi tugol be do ko éducation mo jande nen tigi tigi mi bi prévé mo mi yi e paygo ko tigi ko be jangi ko be manditi be forme no modja tigi tigi alaji mamadi aya jallo gogo l'école on o yi no darnira darno dindin dan wondi modjiri do kadi mi do batti awa mi golle wadaade rowani den doode mi do andi bayru min ka education mo wonno mi ino pay koy koy woni gollirde no mi do tanje ni no moji telere maka jannobe beydugol wakilare janna faybe ben ko dum woni golle mabbe adama baylo balde jannowo ka bowe l'education no holli ko yeso tun dampirta ah ko me be hewtungal pay koy koy c'est que mene men jannama donc men jannama kadi no jannirte non avant que men arde men aral tum men ukke jangu jannugol tum meden janna taw ko honno pay koy ko doa jannirede pour chaque niveau il y a un programme qui est là donc menen si pay koy koy ari meden ngandi mo be ko honno handindini ay mom e sengo mabbe Ousmane Nourou Diallo fondateur groupe on wo golle mabbe ko jannugol faybe ben no haniri non fewndo do ni ko classe ji jeddi woni gollude e derdi non classe ji didi no ton ko materne fondateur l'école no ebbi jandingol l'école makon ko neba aray mawbe l'école be ben fowno tora subanagol bibbe mum ben gandal keldungal nafay ngal be jango dun non hara ko ka bowe l'éducation sabuton ko gandal le nedi tigile Aissatou Tunkara wano hollirden non l'école on kadi ko e der leedi laginendi fo udditi e ngal nyallal tenen jeenay novembre 2015 do sengo go dun ko kona kiri kadi ko lowande humpitaka kaso mango leedi men nokkure ka buy e jogabe ko fewti o bagama wada do ka galle lando nyande 10 jeenay juillet 2011 mara Alpha Ousmane Bah no faltude ndo. Il est 11h, Fama ka tigi tigi taw ko luggi ko fewndi ka kaso mongo Conakry dun ka quartier Koronti commune Kaloum o bay tiarno sonkirde ka jar kaso ton no fellirede ka bawo kaso e jar ko ada humpitede ko hollano wondema ko kaso be go murtindar ton gerda haabe woni lawol doggol e der modoji webitaaji hay cour kaso ngono yula nokugo kay ya kaso be hewbe yaltiri habani kontuma humpita hiyabe kaso ngon wawata hubindade jamaaji wondi der tonni huwa faabo gendarme police e l'armée den e le congo général Ibrahima Balde horejo gendarmerie nationale hewti ka nokure fi hubindagol haa ko sakita humpitaade do be falti wondema kaso be burbe heewde degube be fawitaama jungo artiraama ka kaso ton harbo be mabbe no wattede ka ciurum ko gasta wonde do kono yeso be no sali hollugol goddum taw e gol lawol do porte parole suudu nyaawirdum dum ko Ibrahima Bah vogi kanyon kan jogi ka jakkirde wondema ko falno be dogude tipu de setanne e sattene ko kaso be fo wondi derto ka takko lan sara do hollugo murandum fo hejondiri har goni hikkeje don ko tefugo yurnito anda ko hombe hombe somodi findu muradu do ko bayti wobbe hiwobe kaso gonno tuuma wallugol sokibe gonton no be lawora kon tele may 13h hollano premier ministre Mohamed Saidou Fofana wattudade porte-parole gouvernement on dum ko damantang Albert Camara har hewti ka nokkure fino burte faltorede e ngandite non ka kaso mango Conakry yimbe be jamaaji hewdi falti fimu no jogato tantini nanganobe e fe ko galle lando bagano ko kono ha ka fewndi do no metti sifade ko honnum fejji ton tigi wodi kadi battondirbe kaso ben sawndibe telenge midion tay hiwaw hay badjola der kaso ngo ko kongol mabbe kadi wonno dogude derto no sabba ka sayi jaraidi
kon du yeso be gasta hollude kongudi gasetedi ya ko rede holli wande ma wodi barmube telem maka kasobe e telem maka daditi dariye tigile alfa usman baye ngarto e gal kumpital ka sayiji arodi e ko burini yajude fankande leedi men delegation molana do imodo ka ministere kipudo huwondire den sengo belgique no kodi commune urbaine zere corion ko fewti walita golbe no be sedira e o nyoge ayse traore wodi ko falti Bawto ko be yawtidi représentant jamaaji din Conakry e préfecture Digo o mission mo madame Van Maldel Chern Ardi kanyo délégation spéciale commune urbaine zéro coréon yitidu no yowase we jeddi novembre 2015 fi andugol kono horeben woni kippude di nyogeji bawto ko be tintidi délégation on jindu no hewti e nokkeli ko be hibbata nyoge e der sare den tentini garvaturon kanyum may makiti on men dari men tawi garvaturon e makiti on no labi kono e meden tanjini golle den huubali taw no hani ko juude joni ndire fi di nyogeji e fe ko himbe woni yaltude hocca nyogeji din sindarama dun no hebude polgal holli van maldel chern ko micro di mobe amen gine news men holluno be wondema labbingol sare dun ko suka ben hani imade daro imede mari kip wonbe fitude nokkeli ko himbe fottata dun ko wanno ko garrutierji e ko makitiji be hocca nyogeji dimbe naba ko hana wadede don ko dun holli no wodi nokkure ko men hibba nyoge feondo kono meden hatto ngini otoje korondo di nyogeji holli pe mamadi bami on ko president delegation spéciale on zero kore e ngandine no wonde man de sare zero kore no fottude satendeji modja non ko fewti la bangal jamaaji wondi e den nokkure no tuninde sare den do modja non ko tawta kadi di nyogeji do mo kala no bugade no bugori wo dun don fowta lalake angal ko di nyogeji do wana ka kaute me wonomi baddiniran yon non sengo Dakar dental ko fewti tayre dimmere mottondiral fi buttu e hiware kalede Afrique ga fokiti e tenen jenay novembre do ko fandi wono yimbe temedde jetato no habba ko wada yewtere yaltina pehe gasetede rewede fi no buttu e hiware hebora tabita e leede Afrique dem fo ko yala tikiki de welo welo fi fokinti gongal dental ka jama gollowo e bangeji dim fo woni politique tasakuye ma du yurnitotobe tum woni yurnitotobe tumbondiri dum don wada ka kaute men fayin sengo Burkina Faso campagne ko humotire wote persida yagal satinaade leedi ndi fokintina may alati jenay novembre do wote ka yimbe sappo e nano sappo e nayo pongotirta jullere lamude goddo e persanti be dun ko Christian Kabore ardido mouvement du peuple pour le progrès MPP ko bobo julaso sare dimmere leedi ni fuddori campagne mongonka andintingol ko nyande sappo go octobre fejjudo do de wote hanano wadede sitiulande lamugo firti dum addi haade artira kalannode lewru novembre do musibe yibe en fejjay kalede janane ka leden nayankoje Arabi Saudit ko yimbe tatoje yaabe Iran kondanobe fi yeyugol dorogu woni ko wara e alati do dun non ko kafa woni ko be tajitira ko dum ko dun do non woni yimbe temedere chapande nayo njowo wara be ko humotire dum sengoton e wi Amnesty International mojobere kipunde ko hanani bani adama Arabi Saudit no tawa e leyde burde warude yimbe ko fewti kondande no hikkita ko non Chine Iran kanyuma États-Unis e wi fay mojo berende tuma ben fow alaka fawede nyaawore keldunde ma dunde be hatungini e mudo wan wowini non nyande kala en fejjay ka janere le journal des sports Mamadou Samoura Mamadou Samoura assalamu alaykum. Wa alaykoum salam Fatoumata Dalanda. Ko fewti lato balon on ka der leedi men dun non ko kipu silion humpitama wondema bansama sanko kanko tawdetake e o lato balon hakkunde lagine namibi.
ko non ni rere ko communiquer stade Bressois et mana ko kipu mo Benjamin Sanko ni fijudo don tellement et repton ara ko ben don holli wondema joueur jo lagui non dum non ko latéral mabbe on ara mo oni ko Barmika Boussal tipu de dum ara be holli wondema wata tawde de fikala rabbe hollali ko beru balde joy ma jonte jilo Barmi ara be holli tu wondema dum do wata ke wata tawde de e ngandintina non ara dum do wondani Luis Fernandez dum ko entraîneur Silion ande molnande ko bayti e holnuno do ko yawti Cheikou Kondé dum ko défenseur jo on do hanudo jude ko axe ton on don kadi wata tawdede hanki kadi aray Florentin Pogba kanko ka Telema Saint-Étienne aray o yaltuno himo Barmi aray dum do wonani Luis Fernandez ande molnande ko bayti no anda ko fewti défenseur be ngaray joueur be buy ala lagine ko wawobe tawdede go fulutiro do fayin kala to ballon ko fewto Ligue des Champions TP Mozambique kanyo ko dum do wonata jobu makko ko non ni dare bawto hitande 1967 68 2009 et 2010 o kipu Congo wiete do tout puissant Mazembe no Masira TP Mazembe are o de tiengal lo nyaari asu jobon ko fewti Ligue des Champions africains are non dum ko yeso o kipu wiete do USM Alger woni ko be detti ko tipu de final terre du merende be latinde nganki bayti de ngandi are ko aranum be pino USM Alger ko mabbe ton biru bididi be da wadi wotouru ara hanki kadi ko penalty woni ko be marqué ara ko no walli be tonu gol nyaari action labi jiwabu ndumi Fatoumata Dalanda fayin kala to ballon ko fewti o lato ballon aduna yankojo o fewtudo sukabe be hebali taw duubi sappo e jeedidi ben ko Nigeria yetti nyaari action yeso Mali e ko non yiri ara dum do wonano jama africain fu welo welo ko tata ray o coupe du monde be timinal duubi sappo jeedidi wona dum fije wonano dum fijeede telemachili ara ko tata ko leede afrique didi woni ko kopi finalo e ngandintina non ari ko Nigeria woni ko jogi ko foli e ko ko yawti do ara non ko kambe Mali woni ko kopi e ngandintina fay ngare ko tere aronere sattuno fota ko de kipuji didi kono bay tere di merende nata mare ko Nigeria woni holli onde mako kambe buri mardi dole ko fewti ngom folotiro dom are non ko lato balo mabbe wete do Oshiman woni ko marki biru ara non dum non ko minitaaji din timmi don chapande joye jeego on tuma si bambu on don kadi watti ko minitaaji tati yawti ado bawto biru ara non dum are non Nigeria ko bididi no famir don non woni ko foli e ngandintina re kadi Nigeria ko kambe woni pays dimmo marugol nyaari asi mabbe on bawto Brazil ko fuluno 97 fuliti 99 are Nigeria kambe kadi e gallo be fuli 2013 et 2015 do Dalanda ka Liga Espagnole FC Barcelone kanyu woko yeso tun dampitirta ko non yiri e bawto ko be pi mayrugal Villarreal FC Barcelone e bawto ko Neymar wadi biru labando ray ko kambe woni ko fewndi do ni ardi e championnat espagnol dum no wiye Liga re non Neymar ngandidine ko double wadi bawto dum ara webi biji sapo e go Suarez gadi marku no penalty ara ko dum no way walude Barca be fulu ara ko kambe woni e leader wonano mi wolir non e mana kambe ardi championnat espagnol on ara non Real kambe be piano tele match bi biji tati kambe be adi biji didi ara ko dum do ngiria Barca yo artu e ko hore championnat mabbe Dalanda Ronaldo kanyun hino hasi ka be yaggina mo taw haro latata balon ko non yiri Fatoumata Dalanda Bah reno on a fait ko fi balde sedaje be fala mo wadde ko ko wiete suspension dum non no fewti e ngofo lutiro hakunde Séville et Real fejju dum ganki aray ko holla wondema ka bodoji webiti wondema Cristiano Ronaldo ino outi o joueur du Séville wiete do Krishovia kare non dum non te balore dem battaki be ay arbitre on wawano yide dum non harno wodditi mo kono kameraji din e journaliste be webiti wondema be webiti ko Cristiano Ronaldo outi on lato ballon non ara non tipude dum mojo be Real finale latugo ballon on telema Espagne to no wiya federation ara no sati ko be detta do e boje fi yagingo Cristiano Ronaldo ko bayti e wi mabbe ara e fayngona ara non dum ni fendo Real Juideno e Las Palmas kadi o Cristiano Ronaldo kadi tapuno ton joueur ara non be wulina ara non dum ni ara e journal Mundo Deportivo no holli wondema dum do no wawi wadde a Cristiano Ronaldo ara kanko kadi o tawda ka ngo fulo tiro sati nango nyande no gaygo novembre hakunde Real Madrid FC Barcelone men weltani ko Mamadou Samoura Ibrahima Koula Diallo walla e ngarten e tobbe honoraade jokkitode
C'était le journal des sports. Toute l'actu du sport sur Espace. Ta région me wano feƴiri non hen fo e der leydi din jande l'école on fokkintinano e tenen do kasare labbe do no hajum feƴiri non Abdoulaye Sadio Diallo faltu non ka journal do ka de leydi men en hewtiro no ka kasomango konakiri ka humpita barmube hebi no bawto ko lowande ottinaton e tenen do ka leydi Afrique dental ko humiti no buttu e hiware tabitira Afrique no fokkintina e tenen do sengo Dakar kasare mawde Senegal ka leden nayan ko je hewtiro no Arabie Saoudite yewtuden fi be iranien be tato warabe ka leedi tong e alati musibe be weltanike Ibrahima Kula Diallo ko dowti en ka masinji onon kadi ga moggo radioji on jarnama on weltanama en ka saaji arodi sella newni sur Radio Espace sur Radio Espace retrouvez plus de 10 rendez-vous d'infos avec l'équipe de la rédaction à 6h57 7h27 8h 8h27 9h midi 16h 14h 18h et 23h Radio Espace Radio Espace Guinée. Espace TV, c'est la télé des curieux. La télé de ceux qui observent, de ceux qui s'intéressent, de ceux qui se dépassent, de ceux qui s'enflamment, de ceux qui apprennent, de ceux qui cherchent, de ceux qui trouvent. Espace TV, c'est la découverte, l'éducation, le divertissement. À suivre partout dans le monde via SES 5 sur Soditev en Guinée. Espace TV, c'est la couverture garantie de plus de 44 pays de l'Afrique subsaharienne. Plus de 55 millions de foyers nous regardent à travers le continent. Frissonnez, vibrez. En famille ou entre amis, souriez, vous êtes sur Espace TV.